giɗam pasam ɓi pullo wata wayram e leeka giɗo aduna e jaadiɗo nanduɗo me giɗam e maydiɗo non mbayrodirɗen ndiyam pelletere goɗɗitake dimmi joom mbaadi pullo ɓadiɗomi mo añananimi hay hunde e nder ndi dunde sondu weyeru ko ɓogge hakkille gille hakkunde men andude juurima hakkunde meɗen miijo funaki ɓernde ñawani jaadigal taƴani bandam bandini kami ha feewi etade feññinde yidde ma woni ko namde mami e reedam heewi ɗamagu jam kono a ejani fittano mani waɗi heɗɗawo jungam e jungo mani no lombodiri nde angumi no jonciride barmande hinde lorla hakkille ɗo fittano hoɗimi lore fittandam ko jalngu wuɗɗama pomɗi tagore e ma giɗam are eggen payen jeeri are eggen wuro natane e jeeri jewtita nanata so wona somre walla duddur walla daddor goytotoɗo cindoɗen fardangue logoɗen kebbe ha puɗal nangue taw ene peccinani ha e yolde ɓurno ñangude taw ene mbayrodirani to gawde sungude e gawlude gerlel barke e giddiɗe e geloje mbaɗi caale cange e badde e eere e kuɗe cuuɗi ñallirɗe e poɓɓi e baroɗe e cewɗi tomborɗe dahoɓe e taƴoɓe woni dawal to ɓurno juurde ene mbayrodirani to leydi jaɓɓe ɓiɓɓere e koƴƴe koloje dooƴe leydi jooli kaaje e dummirɗe wata wayram giɗo aduna e jaadiɗo bayrodiral ene usta ceewi laagal bayrodiral ene nawsina gelli bayrodiral ene famɗirde gowka ar sakkami feere o mo kaɗɗa ɗoyli andu bori huule ma bori yiɗe ma kono bori yewe ma no miijam majji fof hakkillam e terɗam e fittandam ko ma faati hakkunde lewru mi yaani hono ma hakkunde hoodere e lajjere mi yaani yeruma debbo pullo pasniɗo pulago pinal fulɓe fof ka tawtoraɗo ara yewtam taali jallel kange itam e yewende mo nayi ŋañande yumɗo tondu fayne lahal yeeso ara yewtam debbo de ko naaje banggue hayranke ara yewtam woto firto aadi ñalaɗe meɗen kewi no guri baaɗi won ñalaɗe no hunduko tongue ɗemɗe daɗe miijono jangto e yewen woto ñalade guite jiide ñama kawre ɗamɗe kalda ar safram sangde ndi jeddumi jebbelimi tengtine ñaw ɓernde haɗimi ɗoygol ara ɗoftamde kattima jaadingale e ɓernde jeerende ara yewtam hande komi tengre fofonde foftorɗe tooke tungonam hoddu Mamadou Bayla Bokhar Bambaɗo nanganam dukko tara mi yaani hen dande tufne yaaje sawtowol belgal babaɓe wulnanome ngari kange mbadi ɓuural ayni hami miijo hanki mami hawrani hande mo jiimi awami gartinde fongo woni kono Bambaɗo nanganam tara gorko mo guetem mutinam tufde mum awonam debbo hayranke bangue jownajo bangue de honnajo ara haalanam ko woni yidde juuti jubbi tampina moroɓe ara yimanam jeeri e cinkal mum murtoɗe e kebbe e ciloɗe e jaaɓe nambaji e ceele puɗore e geloje ɗooge kelle e badde telluyo e waalo asnanam cuuɗaji mum coofi e baaɗi e ceene ciiɓe to gawde casɗe e barkewi cinte balle nanganam tufne Mamadou Hussein sangde nde yeewi koode ñaari yolbini gaaci sangde ƴuccini caɓɓiti bawgal nunana das tufde dasne indirmi baboyam jolonam tooro seranam diwnuji mum kono mi ɗamɗama o debbo pullo pullaɗo lamdam ha weeli ɓurtani mankani giɗam pasam ɓi pullo wata wayram e leeka giɗo aduna e jaadiɗo nanduɗo me giɗam e maydiɗo non mbayrodirɗen ndiyam pelletere goɗɗitake dimmi joom mbaadi pullo ɓadiɗomi mo añananimi hay hunde e nder ndi dunde sondu weyeru ko ɓogge hakkille